tigi jebi yanko be tedduɓe machallah en jettima ɗo e nokku mo gandantuɗa ko Daka mo Medina Gounass machallah en jiiɗotoje ɗi ceerno men naata Daka o ko hunde yetteten alon fewi yappude wiide gane kadi musiba o yaari ngal to banggue kewal ngal ha e ko nande hen non jokke rewinade sahore tewelede jeeyɗum ala ko joguɗo humbude mum machallah ladde wonte wuuro mbiyen machallah ɗum noon musidɓe tedduɓe ko min mbirimo ni tan ceerno naatiɗo e Daka ganen kadi eɗen jiiya ga kewal ngol machallah arɓe teranade nde moƴƴere Allah nde gandantuɗa ne tawi on ɗon jeeyaɗo Allah ɗum noon ala ko joguɗo humpude moɗon comme gonɗo yirude ni machallah oɗo saaha noon yimɓeɓe foof ina jalti e beddaji ma mbiyen e dow godorong he gam arde ƴewde convoi mo gandantuɗa convoi ceerno eɗen gandi noon oɗo saaha ɗo jettuɗon koye waktuji mo gandantuɗa ko waktuji 17 eɗen gandi noon Daka uditirte ko waktu mo gandantuɗa ko waktu sahori tewelede jeeyɗo ko noon jogori siforade kono kam emin mbiyamon tan jokki rewinade sahori tewelede jeeyɗo ala ko joguɗo humpude moɗon yeeɓiyankoɓe tedduɓe machallah machallah eɗen gandi Daka ko worɓe meɓe woni ko dakoto ga fodde balɗe 10 eɗen gandi ko ɗum woni ko wuuro teddugo Medina Gounass Sinthiara eɗen gandi ko sunna o kono kadi mbiyen ko diine o e tijani o hani e jokkeren tan oɗo ceerno nan ɗon darmitoroɗen e yiide ɗum machallah en tourni ngal faari toon e nokku mo gandantuɗa ko juma o machallah yeeɓiyankoɓe tedduɓe no gono yiruni ni kewal ngal mi ñaguimon yaafoy noon ɗo baggue émission ɗi ko noon taw wawta sifrade nde wonno comme no min mbirno noon guiɗi e départ o kewal ngal goto kala noon tawi koye pressaji woni ko gonduɗen goto kala ina yiiɗi humpide bandiraɓeɓe ko yahata e nder leydi ndi kono kadi ko yahata ɗo e nder Daka o nde wonno eɗen gandi ndeɗo moƴƴere Allah haymo arani haqqille muɗum nanga kono kadi hayso tawi neɗɗo arani ma o jooɗo huɓa téléphone makko malla o huɓa télé makko o huccita e ɗin ɗon ayawoji ɗi gandantuɗa ko dariɗi e feññinde golle l'islam jomum wawa yebde hen dennangal ko wawi ɓennude ɗo e nder Daka o gam dakmitorade ɗum nde wonno ko hunde yettude Allah no fewi ɗum noon yeeɓiyankoɓe tedduɓe eɗen jiiya oɗo saaɗo ko auto gendarmerie woni ko hiɓɓi e meɗen caggal muɗum kadi auto mabɓe ɗimmo nen ɗon caggal muɗum kadi ko auto ceerno woni ko seedi ɗon auto ceerno men ceerno Oumar ceerno leydi caggal auto ceerno auto zappor pompier woni ko lumbi ɗon machallah ɗum noon eɗen jiiya machallah Daka mo Medina Gounass ko hande woni kirndol kono en jingal kewal timmugal a sikkat yimɓeɓe goni ɗo lewru malla ɓe goni ɗo yontere nde wonno eɗen gandi so tawi ɗiɗo ñalawmaji l'islam ɗiɗo ñalawmaji moƴƴi so tawi gaari tan goto kala ko jagguno woppat ɗum ara tawtere ɗum goto kala ko wawi woɗɗude soko caggal leydi soko France soko Amérique malla ni mbiyen bal kala ko neɗɗo wawi tawede jogɗiɗi ma o ara ha ɗo machallah gam etade arde hawride nde ɗo moƴƴere Allah machallah ɗum ni dokki rewindade Ayaw Gounass TV machallah on tawi gani machallah tama kewal timmugal machallah machallah yeeɓiyankoɓe tedduɓe dokki rewindade tan so hawri taw welere jeeyɗo ala ko joguɗo humpude moɗon no jiruɗen ni en naati Daka o jaɓɓugal bangal fayde tawama ga machallah machallah ko gendarmerie o nan ɗon ara machallah yeeɓiyankoɓe tedduɓe Ayaw Gounass TV machallah aɗa ceerno filmir téléphone o machallah en ji yeeɓiyankoɓe tedduɓe Ayaw Gounass TV oto ceerno yettima machallah ɗum en yirude ni alhamdulillahi rabbil alamin oto ceerno yettima yeeɓiyankoɓe tedduɓe e Daka mo Medina Gounass machallah alhamdulillah
masyaallah dan tawa maga teewal timmu ngal ngam nanduɗa jooɗo masyaallah Uccelno nan noon joɗiɗo tedduɓe on jikkiri saji nanduɗa kamɓe ko jandiyankoɓe kañumen ni emi ndewindi ɗum noon doko rewnari machallah on ceerno yettima ɗo machallah an direct Ayaw Gounass TV woni ko remden machallah eɗen gandi waktu futuro ina heddi ko ɗum jeeyi sababu oɗo sahaɗo ceerno ko ma yetto nokku mo ganduɗa nokku makko Daka makko ɗo ngade machallah oto ceerno nena naata Barangal Ceerno Tijani wala machallah oto ceerno nena naata machallah alhamdulillahi rabbil alamin en naati Daka Medina Gounass tan ujunnaje ɗo nogas e jeegom machallah jokki rewindade yeeɓiyankoɓe tedduɓe oto ceerno naati machallah yeeɓiyankoɓe tedduɓe Ayaw Gounass TV yeeɓiyankoɓe tedduɓe jokki rewindade sabu worɓe ceerno haɗani ƴewen
anti nyalam jurmi nyam ci nyam jurmi sabundi ya di dubi wala bedu on fodde capande janda no wona kune comme day min ay mom sayyidou ni sunni hali en ngay handa diine ko ko on diine hande da am vraiment ko da kay da vraiment tigi hande ko jew aduna do en ganda no gana en jene ko yibi tan vraiment na do bi basti fo ni Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ngal uri mi jok nde ne wadi do ko te ton ko mali ko yimbe
sosno ɗum kanko ceerno kadi ko yi ganduɗa ko ɗum towde ngam wawde ɗon ko goten kadi ɗo e sappo ko worɓe ɓolɓe nden wiyata non ko ceernajo ngam liggi ɗum ni worɓe nana ni ladde ngam adde madina guna juri e nokku andi musidɓe men ɗon ko guna wawde habrude dendagal ɗiɗo ñalɗi kono kadi dendagal humpidde sabu yimɓe ganduɗa hoore toppal mbawa jogade mbawa wadde kala ma ala rogen no en ɗum kadi malal kadi ke ɓamɗa en